assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe en gatti kadi e wadde ekko masɗe ɗe mi hollino on noon wonde masɗe qur'ana e masɗe pular foti net no pular foɗirta ko noon qur'ana arab foɗirta no pular siddirta ko noon qur'ana arab siddirta kamɓe nandi yaadu paamira noon gandira noon joni kadi garen gadden ɗo henne hande ko ba o paamirta masɗe ɗe ay joni ala ko wonɗo hay hunde ko ka janggano a holanama jubru ba so adima jubru ba hakkude sara bindol ba jorɗo alama wondi ba jorɗo fof tan ko ba o woni ɗon joni noon ɗon paamata ko mbiyanɗa ko ay ngel ɗo portel woni a ay noon kañum metti winde ha ɓurti ma taskima woni no moƴƴi tan nde wawa yaade ne hamdi seeɗa bisimillah mbeɗa ni mbeɗa ƴeewa sene yaade ni ay ɗo ngel ɗo portel ay faydu hedde ene anni hama e ceer cako wa ɗum jangguinde cako wa ɗum jangguinde cako yo ay portal ngal nani ngal ɗo portal wiyete a ga wiyete ba no mbiruɗa ni ɗo a wino ɗum ɗo woni ba garɗa mbaɗɗa hen a ay oɗo a woni ngel ɗo portel wadde ko oɗo ba waɗi sa wiɗi janngu ɗum ko ga giwrata nawana portal ngal ayde ko ga giwrata nawana portal ngal ayi famide ɗo woni ba o ɗo woni a o waɗa mbiya ba ayi ba gane less o woni i o wadde ko ba o nawanta portal ngal less ngal nde mbawide bi ayi ɗo ay joni ko ba o nawanɗa i o nde mbiɗa bi anne ko ba jorɗo o nawanta portal ngal mbiya bi ay ɗo bu ayde ɗone ko ba jorɗo o nawanta tural ngal mbiya bu ay ɗo mbaɗɗa ko ba o ha gaynuɗa ay ba o ha gaynuɗa ettuɗa u o nawanɗamo u o mbiɗa bu ɗo noon woni kowal ab ay ɗo joni ko a adoto arde ka jiɗa kowal adoto ko arda ko a ko kala ko fawi hen noon fawo hen ko ɗo ko ba woni ɗo ay mbiya ab gasi ɗo gasi ɗone mbiɗa ɗo ɗiɗi mbaɗɗa ɗo ɗiɗi woni ban ay ɗo joni ko o woni ba o ay ko ɗo woni an o adunayi waɗa ko oɗo woni ɗum ɗo woni porte ɗiɗi ɗe ay ban ɗone ko ban woni ɗo less o ko ɗiɗi mbiɗa ko bin wadde gadduta ko ba o ha gayna mbaɗa hen i o
ay ni mbaɗa ba o ha gayna o darima gadda in o ay in nani porɗiɗɗe mbiyata ko in wadde ɗum ɗo woni porɗiɗɗe ay ɗo woni ba o ɗo woni in o mbiɗa ben ɗo ɗiɗɗe nani ɗo mbiɗa ko ay ko buu o mbaɗɗa gaynuɗa gadduɗa un o ay un o nani ɗum ɗo wiyete un masgal ngal un ɗum ɗo mastirɗa ɗum wadde ko ba o e un o mbiɗa bon gane ko ba o nawanɗa ɗum mbiɗa bon ayde ɗo noon ko porgal mbiɗa ko ba ay ɗo joni mbaɗɗa ko ni ay mbaɗɗa ni ayde ɗo joni a fooɗi no nde mettimi noon peeje tamini ayi nani ɗum ɗo fooɗira poskal ngal ɗo ko allif taƴƴi oɗo pooɗirɗa ba o mbiɗa ba les o ɗo woni bi o ɗum ɗo pooɗirɗa ay mbiɗa ay wilaminide cer nayi ɗo joni ba o nani ay poɗɗa ko a fooɗi wadde ko yanar o woni o bi ay ɗo bo ko wo o poɗɗa ko ɗo wonno bu ay o ɗo wonno bu ɗo hanno wadde gongal ngal woni ko fooɗi ko bo wadde ko wo taƴƴi o woni bo ay ɗo toɓɓilngel ɗo toɓɓelngel woni be mbiɗa be ay ɗone mbaɗɗa ni ay be kasi ko jangete e ba masgal ko ni foti ko woni mbawata masde ɗum noon cuwa arda hen taw ko ha tan mbawen dañde ɗo pawiɗen haqqillaji men ene ɓeta ɗum sen garoyi hen welat jangguinde wonno clavier o ala masɗe kadi sadi windi ɗum kadi muusi ko signa ɗum noon wawata famoyarde noon ko ɗo ko haqqille ma waw ɗum ɓedde joni so ari ne ƴeewa sen mba hebde ɗo henne alluwal ngal so ittiyama ha laaɓi watta hen sara ɗon ba no paami tan ɗum ɗon inchallahu taala joni ƴette ɗum ɗon tan ekko men en cowato arde hen saabu limto ko gasani taw ko ha tan gandon ɗum ko ni jangguinirte limto ngo hijjo ngo limto goɗɗoyi hen heddi jon ko so garoyi e masɗe he taw kono haqqille mo udditimi hen seeɗa mbawon famde ɗum hatta ma waɗɗum e kayit ɓurata welde famminirde ha mbawon dañde damal ɗo dewɗon oɗon masa taw on tampata on ganata to ɓuuri welde jangguinirde so jangan kadi jangde ɓuuri weɓande on hagay pasen tableau to ɓuuri welde jangguinirde inchallah ɗoga ko haran mbawon janggude ko wonno clavier o so windi ne weeli windi kono masɗe ɗe ala e clavier he ɗum hamni hen seeɗa wona mi ala logiciel mbaɗo masɗe o ƴette kuɗi mon e carnet ji mon mbanirɗon janggon ɗigga wadde ñalawma alarba so Allah haaji puɗɗiɗen janggude ba o hande ko dimanche ɗo e altine taw Allah walli ɗo e alarba taw Allah walli on paami masɗe ɗe nani mo waɗanon ko no paami toon e banggue kayit ɓalo nani